Salamu aleykum, yeeɓooɓe chaîne mon Gatamare TV. En ngarti ɗo e émission men numéro 3, mo ngannduɗaa waɗa ɗum présenté ko Saydou Mamadou Dia, ene wonde Samba Thiam. Hannde ko Samba Thiam njiiɗon ɗo ne waɗa présenté, kono janngo wasata njiyon ɗo Saydou Mamadou Dia waɗa mon présenté émission mon biyeteeɗo Mi-temps. Actuellement to kaldeten ɗo, kanko Saydou Mamadou Dia, omon to e terrain collège 1 mo Djoum pour waɗande men suivre match gonɗo toon hakkunde ASC Dupo e ASC Médine Niang. Kono ɗo hannde ko Samba Thiam waɗata mon présenté oɗo émission. Oɗon mbiya hoto mon yejjite mbadde abonné oɗo chaîne, mbaɗa heen abonné kala ko waawi wonde e nawetaan Djoum hikka. Inchallah, alaa fof ko humpata mon heen so mbaɗi abonné oɗo chaîne biyeteeɗo Gatamare TV. No mbiruɗen ni, ɗiɗo stand uji fof en njehiino e terrain ŋaaji, en njehi hakkunde ASC Darou Salam e ASC Dental Ndiolfène. On njii également hanki hakkunde ASC Dupo e ASC Médine Niang. Émission maɓɓe heɓi ɗo yewtude, gooto e mon fof anndi équipe aji ɗiɗon ɗiɗi, hol gooto e maɓɓe fof no heblirto hoore mum ko faati e match mum. Hannde noon en ngari ɗo to terrain ASC Yakar, ƴeewen kamɓe ne holno ɓe keblirto match maɓɓe poɗɗo jouer hakkunde maɓɓe e ASC Jaggere. Hannde noon eɗen ɗo e terrain ASC Yakar, kamɓe ne eɗen ngari ƴeewde ɓe holno ɓe keblirto match maɓɓe hakkunde maɓɓe e Jaggere. Match mo ngannduɗaa Djoumnaaɓe fof ene paɗa oɗo match, woni ko match derby mo ngannduɗaa ko équipe aji ɗiɗi ɓurɗi anndeede walla ene jeyaa e équipe aji ɓurɗi anndeede ɗo e zone mo Djoum. Kono no njiiroton ni caggal am ko ASC Yakar woni ɗo, ko e terrain maɓɓe yimɓe ngoni pour waɗde ɓe présenté. Ɓooyata le grand technicien Makki Bocar Sall mo addan men image uji, ƴeewen kamɓe ASC Yakar holno ɓe mbaɗiri préparé saison oɗo 2022, holno ɓe mbaɗiri préparé aussi match maɓɓe hakkunde maɓɓe ASC Jaggere. Donc Makki Bocar Sall, ngadda men image, min ƴeewa holno Yakar waɗi préparé match maɓɓe e Jaggere. Voilà, no mbiruɗen ni jooni jooni en paari yeɓde séance d'entraînement o ASC Yakar no mbaɗiri préparé hakkunde maɓɓe e Jaggere. Eɗen dardi ɗo e entraîneur maɓɓe woni Abou Ousseyn Ndongo, ɓurɗo anndireede e innde Gilo Ndongo. Coach, min ngaccu ma calmodira e wa chaîne Gatamare TV. Oui, salamu aleykum. Salamu aleykum Samba Thiam. Salamu aleykum aussi ton caméraman, mi salmini mo. Mi salmini aussi les téléspectateurs de Gatamare TV. Wiide mon aussi bisimilla mon ɗo e terrain Yakar. Voilà. Voilà, coach, min ngarino hannde ko ƴeewde holno mbaɗirɗon préparé saison o d'une manière générale par rapport e saison jawtuɗi ɗi. Est-ce que préparation mon hikka ɓuri waɗde intense walla préparation mon ko ni tan heewno waade? Ouais, je pense bien que merci, hein, merci e question o. Hikka noon min ɓuri waɗde préparé parce que année dernière, Allah waɗi ko min njaawi yaltude, min njaawi waɗde éliminé. Maintenant hikka, quartier o fof ko jooɗi, yewtidi aussi pour vraiment prendre les choses au sérieux, pour waawa waɗde préparé o ɗiɗo nawetaanuuji mo yimɓe payi. C'est pourquoi ça fait presque 2 walla 3 semaines amen ɗo, amen e préparation physique d'abord. Eyyi, ɗeɗo balɗe min mbatti même de ballon o, c'est-à-dire que la préparation tactique et autres. Donc c'est-à-dire qu'on prend ça au sérieux et amen pari aussi pour ɗiɗo nawetaanuuji mo yimɓe payi quoi. Voilà, match mon e Jaggere weeɓata, ko Djoumnaaɓe fof ngoni e fadde oɗon match. Mbela hannde coach te confiant ko match oɗon, inchallah, mon mbaɗ ɗum remporté face à Jaggere? Oui, alhamdulillah, on est très confiant, très confiant même. Eyyi, bon, match o aussi weeɓata, match aji amen fof sah weeɓata, parce que ko mbinumami ko rek, rawande Jaggere kañum fino amen deuxième amen match de poule. Hikka aussi, bon, wona revanche ni, mais aussi hikka amen jogui vraiment espoir que mamen mbaɗ relever défi o, min kawaɓe, inchallah, so Allah jaaɓi quoi. En tout cas, on a préparé le match, on a préparé sur tous les aspects aussi pour pouvoir gagner ce match, inchallah. Voilà, ene mbawi wiide ko Yakar e Sinthiane, ko équipe aji ɗiɗon ɓuuri, kanji ɗiɗi ɓuuri yahreede joueur aji, parce que y a sept départ e ASC Yakar, waɗi aussi également 10 arrivées. Est-ce que arrivée ji ɗiɗon cikkuɗa hannde won ko mbawi waɗde impacté e saison Yakar 2022? Oui, c'est sûr, hein, c'est sûr, parce que arɓe ɗo, ce sont des joueurs très talentueux, joueur aji aussi jogiiɓe expérience e nawetaan Njum. Donc so ɓe ngari ɗo hikka, ko honneur e ko fierté aussi e plaisir wadde ɓe ɗo recevoir. Donc ça veut dire que so ɓe ngari, maɓe ngaddan amen un plus. Non seulement maɓe taw ɗo des anciens wonɓe ɗo, des jeunes aussi, mais maɓe ngaddan ɗumen kadi un plus pour vraiment que équipe o wawa wadde soudé o, e équipe o aussi wawa jogaade doole quoi. Voilà, chaîne Ngatamar TV wonma remercier, coach. Merci, merci à Ngatamar TV. Aussi vous féliciter parce que ko mbatton ko, c'est un travail vraiment extraordinaire. Nawetaan Njum no sohlunoo ko way ni, te ça montre aussi que nawetaan o nan yaha yeeso. Donc on vous encourage, du courage et aussi bonne continuation quoi. Merci beaucoup. Voilà, merci beaucoup. Yimɓe gonduno jooni koye entraîneur ASC Yakar woni Gilo, ɓooyata men ketto capitaine maɓɓe woni Daha Mamoudou Diallo, kanko no arten men e préparation ASC Yakar, match mo payi hakkunde maɓɓe ASC Jagere. Voilà, jooni jooni yimɓe paari haaldude e entraîneur ASC Yakar woni Abou Ousseyn Ndongo, ɓuri anndireede inde Gilo. O artini men ko yaaji e paare préparation maɓɓe. Ɗo jooni eɗen dardi e capitaine ASC Yakar woni Daha Mamoudou Diallo. Daha, calmodira e wa chaîne Ngatamari TV. Assalamu aleykum, on calminaama Ngatamari, gooto fof salminaama innde mum e yettoode mum. Bon, oɗon mbiya initiative o ɗo kadi, bon, c'est une très belle initiative. Bon, yo jokku rek quoi. Eey. Voilà, Daha, ngartana min seeɗa préparation ASC Yakar, mbele préparation mon hikka ɓuri tiiɗde vraiment e faade ko saison ji jawtuɗi ɗi? Bon, no min mbaɗirno préparé chaque année ko ɗum tan, noon tan min mbaɗirta préparé. Mais hikka noon kadi min ngardi kadi e confiance kadi goɗɗo kadi no paamirta. Avec, aɗa anndi ko keewi ko ɗo, rewɓe ɗo, bon, no paamirta les transferts e fof, eey. Mais no min mbaɗirno ni préparé haa jooni ko noon tan min mbaɗirta préparé. Ngarten e match mon e ASC Jagere. Ko ASC Jagere fino mon rawane e match de poule. Mbele hannde cikkuɗa Yakar ene jogii oɗon capacité, malgré on mbaɗi recruté 10 joueurs, sept waɗi départ, est-ce que hannde oɗon jogii capacité fiide ASC Jagere? Bon, Jagere ko comme no équipe aji ɗi fof, comme no Yakar wayni la même chose. Bon, kala équipe gonɗo ɗo, amin mbaawi ɗum fiide. Eey, kala équipe gonɗo ɗo, amin mbaawi ɗum fiide. Mi haalan ma ɗum noon kam hannde. Mais match Jagere, est-ce que oɗon mbaawi fiide ASC Jagere demain? Ay, Jagere amin mbaawi ɗum fiide janngo. Te inchallah, inchallahu rabbi, mamin dañ victoire, so Allah jaɓi. Voilà, objectif visé ASC Yakar, rawane ko quart de finale ko jooɗi ɗon contre ASC Dental. Holko objectif mbaɗɗon visé hikka? Hikka, trophée o rek. Comme chaque année, ɗum tan min ngardata. Trophée rek min ngardata. Eey, hikka kadi ko trophée min ngardi, inchallah. Voilà, chaîne Ngatamari TV ne wonma remercier ɗa. Eey, ok, on njaaraama, Samba Thiam. Ɗo jooni eɗen ɗo ndaari e terrain ASC Yakar, en paari heɗaade entraîneur maɓɓe Gilo Ndongo, en keɗiima également capitaine maɓɓe woni Daha Mamoudou Diallo, ɓe ngartini men e préparation maɓɓe fof holno yaari. Ɗo jooni ngummoɗen ɗo jooni yimɓe njaha to terrain ASC Jagere, yimɓe keɓa séance de préparation maɓɓe, men keɗo toon Mamadou Sy woni capitaine ASC Jagere. Su ngeen xamoon li ñu digaale, su ngeen xamoon li ñu digaale, su ngeen xamoon li ñu digaale, su ngeen xamoon li ñu digaale. Équipe nationale gagné, équipe nationale gagné ñu, équipe nationale gagné, équipe nationale gagné ñu. May leen ñu lu ñu sigé, may leen ñu lu ñu sigé si yeneen i réew. Bon, avant tout d'abord, mbiɗa waɗa remercier équipe baɗɗo déplacé o, ari pour eno waɗa ƴettere séance d'entraînement là. Ko wona ɗum ko ASC Jagere comme d'habitude. Donc min ngari cette année-ci également avec des objectifs. Bon, min mbaɗi hivernal, min mbaɗi préparé physiquement et tout ce dont on a besoin, ko min cohli ko fof vraiment pour jogaade des aptitudes physiques. Techniquement, on est prêt, mais physiquement ko ɗum heddino, donc on s'est renforcé. Avant même tirage no waɗe, on a eu, bon, presque un mois et demi, bon, on s'entraînait. Donc vraiment, hannde kam, min mbawi wiide on est prêt pour se lancer pour la compétition. Voilà, quel est l'objectif visé par l'équipe de Jagere? Bon, l'objectif, c'est d'aller en finale. C'est d'aller en finale, malgré championnat waɗi chargé, parce que minen poule amen ko poule A, on a huit matchs à jouer. Ɗum ene muusi, il faut que physiquement que tu sois prêt. Et également autre chose, ko il faut que équipe o wawa jogaade effectif moƴƴo, parce que on a besoin de ça. Ko heddi ko noon, objectif o woni que aller en finale et remporter le trophée, inchallah, ko ɗum tan. Donc côté cadet, côté senior, c'est notre objectif cette année-ci, c'est d'aller en finale et remporter le trophée. Voilà, indi ha joni Jagguere waɗi maintenir leur entraîneur, ɓe mbaɗani changé coach. Ɗum ɗon holko mbaɗa hen haala? Bon, coach o, minen min ngala habitude mum changer de coach. Sana kañum tan waɗi décidé wiide hanti, bon, tadi waɗi objectif, waɗi atteindre objectif mum, yiɗi changer un peu. Mais kam, à part ça, minen min kewani wadde changer de coach. Parce que il a un bon bilan et omo nandiri joueur aji, également les joueurs le respectent. Et vraiment, on n'a pas de problème avec lui. Donc pourquoi pas changer? Donc un coach vraiment qui est toujours prêt pour se sacrifier pour l'ASC. Maintenant, dernier message que tu lances aux supporters de Jagguere. Bon, dernier message, c'est que eɗen nganndi nawetan ko ambiance. On a besoin donc de tout le peuple de Jagguere. Ɓe ngara ɓe mbaɗa supporter ASC maɓɓe les Verts Blancs. Parce que ko nawetan ko ambiance, parce que ko activité donc hivernale. Eɗen nganndi étudiant ji kamɓe fof ngartat, élève aji fof ngartat. Et so ɓe ngari e nokku o, on a besoin de ça, parce que sport également ɗum ko hannde ina ɓamta wuro. Te bon, ko fair play tan. Min kam mbeɗa ñaagui yimɓe ɓe, yo ɓe ngar dans le sens de bien faire. Eyyi, parce que football kañum ko plaisir. Football rendinta yimɓe, mais kadi ne serna. Donc kala ko sernata yimɓe, yimɓe poti wadde ɗum éviter. C'est venir massivement, yimɓe joue dans le fair play. Goto fof yo waɗ supporter équipe mum massivement. Kala ASC yo addu supporter mum ha heewa, yo ɓe ngar, ɓe mbaɗa supporter, parce que ɗum neɗɗo hoto jeeya, ko toon foti farnade. Donc l'appel que je lance, amin jogui défi, c'est d'aller en finale, cadet senior. E ko heddi ko ASC, on a besoin tout le peuple Jagguere yo ar, donc wona derrière amen pour min mbawa wadde renforcer, min mbawa wadde atteindre nos objectifs. Jeeji, premier match mon ko contre Contre Yakar. Yakar, voilà, premier match mon contre Yakar. Hol ko mbaɗa haalde men oɗo match? Bon, Yakar, équipe moƴƴo, komin mbomin mbaɗi respecté. D'autant plus chaque année so min kawri hunde heewi ko welde, heewi ko wulde, comme toutes les autres ASC. Donc kamɓe aɓe jogui hikka effectif moƴƴo, minen aussi on a un très bon effectif. Donc je crois que match o ma won match wel. Ma wel, ɗum ko avant goût de la finale mbiyatmi ɗum ça. Parce que match ko ça va être un très bon match. Techniquement, footballistiquement, donc il y aura beaucoup de jeux. Et je crois que ɗum ma wood oɗon jour. Kala mbaɗɗo amateur football, donc yo ar le lundi, inchallah, 22. Donc heure précise, donc yo ar waɗa vraiment yeeɓa match o. Donc waɗa savourer le goût du foot. D'accord, merci beaucoup. Merci beaucoup. Gatamari TV, eɗen ɗo e terrain mo ASC Jagguere, e fate nawetan, préparation nawetan 2022 ɗo e collège mo Djoum. E garɗen ɗo hannde ƴettude ƴeewen holno ASC Jagguere waɗiri heblo maɓɓe, no, holno ɓe keblirto équipe maɓɓe par rapport e préparation saison 2022. Eɗen ciftoro également ko match mo poti jourude hakkude maɓɓe e Yakar le 22 lundi, woni deuxième match e tournoi hikka poɗɗo o waɗde, woni troisième match plutôt. Donc eɗen garin ɗo ƴeewde, en keddimo. E joni capitaine o biyeteɗo Mamadou Sy, o artini men e par rapport e préparation ASC Jagguere mo jogori waɗde, holko également préparé ko fate joueur aji, ko fate supporter uji fof, holko ɓe jogori waɗde par rapport e oɗon match hakkude maɓɓe e Yakar poɗɗo jourude to collège de mo Djoum.